Bongo ka. Bongo. Eh, modi. Na bongo. Hande kadi ko wonɗo o yalti ga yaasi ga. Allah. Dara. Ko ɗum, ko honɗum hannde? Ene, acci hakke. An a ronu kaaw ɓe maayaali. Ñande goɗɗo ari o ɗo jooni ko an Wali ɗo fii Allah suumaye no nangi lan hannde no ko honɗum hannde ko yaddu maaɗa. Anndi sa yii miɗo arde ga nangen no ɓunni ga nge alaa yaltude moƴƴo. A faami? Ɗo ko heege tun nangata goɗɗo, ɗon ka nangataa mo. Ko honɗum faala? Wolo Ay an, ay an. Ko wallahi miɗo huli wata feetira. Parce que haray ko min mari problème. Ɓay mi nanay ɓe wiya juuno ana ko jon juuno ani. Et puis min mi ani. Min miɗo mari hakkil ɓurma. A haalay lan ko honɗum adduma ka yo mi naatu mi sokka baafan. Min ka won ɗo ni, mi yehi ka école. Mi sella. Mi tawi yo mi rewtu ɗo. Mi tawi yo mi rewtu ɗo, mi ndaara. Awa heɓaali balla nan. Kaaw alaa ga. Ɗe balɗe ɗo kaaw no mi an ɓe yehi ɗaɓɓugol kaydiiji fii yahugol Makka. Jooni noon frontière ji ɗin bankaama ɓe alaano ɓe artira ko min woni ga. Ɓay noon suudu ndun sokaaki. Ko min noon ɓe acci ga. Ko wiimi a heɓaali ballo. Eyo. Si ɗa mari lekki. Awa, lan mi ƴettu ɗum ɗo. Si ɗa mari lekki ñawloɗa. Ɓay. Innugol ɗo noon no nawni hara ko fii no moɗira ɗo. Allah ko peeluuje waɗoyta ma. Mi haalaniima ɗum. Malaykankeeru ɓurndu jannude ndun. Min Koto Samba. Mi sikku hiɗa anndi min ka suumaye dari miɗo dari. Mi wanaa en gootum few. Sa yi hannde min ni ma miɗo nawni mi sella. Na fii wonde haray mi Habo mi yeɓɓa ma ndiyam, habo. Et puis min mi aani. Ni ɗum ɗo tun ko suumaye Et puis mi aani. Ko mi wi. Eyi. Suumaye on ko nangi lan ko ni, eyi. Allah. Yo Allah selline. Sellina kala. Ƴettu heña heña. Samba, a yaru. Min ko ɓe addiran ma ko fii ya ɗumanno. Ƴetta bireedi ma o ƴetta lekki ki. Gasi. Abbola mi heɓa no mi, bete no mi ñaami, mi ƴetta lekki. Koto Samba ko jam. Ƴettu lekki ma ki. Accu miɗo nawni, mi heɓa no mi ƴettira lekki anki. Ronkinaɗan ko mi wona fii Allah. Koto Samba, accu moodi. Ene, ko honɗum faala? Koto Samba.